KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma KP hokkata on série mon hoddiro ala mo wawi dade hoddiro ala wujita gore hoddiro makko dadotako Oui. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbata seli. Adama ça va? Ada seli kay. Badda tampere? Mawdum alhamdulillah. Ada seli. Tabarakallah. Terala machallah. Maduni ligi. Ça va ko mawdum machallah. Machallah. Maro don tinni. Ako mawdum hamin hende amin badde hen kay. Ça c'est bien. Ouais. Adam. Ko min noddunoma pour jewten. Mi wetani en tant que patron. Min biyanmi ko en tant que frère. Parce que mi tawi maɗa haala téléphone. Ko kalta ko fof naati ɗo. Mboɗo wawno jogade réaction goɗɗo. Mais Allah dandi kam e seyɗani ha haqqilan arti. Mbimi yo nodde jewtiden posément. C'est la famille. Kala problème bawɗo kewde kewa e nder men deglen ɗum e nder men ko sikki ɗum ɓuri wadde sutura minno ko kaldannoɗa e téléphone de 1 kalana kam 1 mo kaldannoɗa 2 histoire mo kalanoɗa o holno yaadi mi nani ko kalɗa o a jarama effectivement a tawi ham mbiɗa haala téléphone ko idi fof namdiɗa holmo kaldannomi téléphone kaldannomi koye mama Sali par ce que fenade jarani hakkude men ko adi fof ka kilifam e galle o
kadi bangde Ousmane ka jinnaɗam mi wawa fenandema duttiɗa kadi gonda kilifam e nder galle o kono komin kaldano ko gueɗe e affaire de commerce woni commande uji ko nande vaccine ji ene wonno hakkude amen ko ɗum min mbaddano won deal noon momin mbadduno to banggue jinnomi nawde gueɗe ɗe ene commande uji wonto nawnomi ɗum ɗin commande uji noon mi yettini kono noon kadi en heddi goɗɗi par ce que ɓe jooɓi kalis mabɓe ha timmi. Adama arrête. mais mi gaynani patron. Adama ko mama sali kaldanuɗa là c'est vrai mbiɗa andi ko sali kaldanuɗa Adama a wi komi jinnaɗo ma par ce que Ousmane ko sehilma duttini kadi gonmi patron ma en ɗo e nder Pindi TV sérieusement golle ma aɗa waɗa ɗum no hanniri ni aɗa andi waɗi saaha goto a ari galle galle mi serta arde toon a ari toon mi tawaka kono mi tini a ari mi haalde e sari omo majjinami mi wokkuma nder andi ko yimɓe andi nden son cikki onon ɓuuri ɓeƴƴi aduna o fof oɗon punta koye mon patron pourtant min jogdi tan ko banggue commerce hamin jokkodiri ko business hakkude amen omo waɗa commande mbiɗa waɗanamo livraison ngaji e joni noon wonɓe ganduɗa kay ene poti joɓino kalisaji mumen ene poti hebde commande uji goɗɗi ko commande uji ɗi tardi ko ɗum tawɗa mbiɗa haalde makko banggue commerce ko addi hen reedu mi fenat non mi wiyat noon c' est à dire ko ɗum tawɗa tan hamin kalda a haalan haala reedu ene wawi taw mi haali haala reedu c'est pas ok joni noon jinnomi ko kalden en famille mais j'ai trouvé que an wona ɗum jiɗɗa je te dis quelque chose je te donne 2 ou 3 jours anani kalanmami ko joɗɗo miccoɗa no feewi mami noddito ɗo e joɗɗoɗon mine ma sa haalnani kam gonga je vais te licencier de 1 deuxièmement je vais te porter plainte par ce que joom suudam kaldonoɗa ko kalɗa fof mi nani ɗum mais jinmi ko jangtoɗa ɗum an e ɗemgal ma sa jaɓani min momi ƴettu décision mi anda no mbaɗami tu peux disposer. ok regardez-moi ça min oɗo heccuma to heewi oɗo nani kalɗa ko waɗa ok on va voir c'est pas possible. ok sar girdam nungu hikki ngu no salminirnide moƴƴani n wuli ndungu wuli kono yeeso ma gon ɓowli gonda gonnum de ko najjire caggal no gummim galle ma hankkide ibbarema tan kone laawi en wiyami hol gonɗo Youssouf hol gonɗo Youssouf mbino hol gonɗo Youssouf o wiyama anda Youssouf mbimi kam anda Youssouf o wi sa anda Youssouf ma andumo o yalta suudu ndu komo laawi kadi kono min noon ko ɓuuri kam hawde foof koto ibu kan rewi yaade ha nani haala Youssouf par ce que min caggal Allah Youssouf mo kalduno ala mo kalduma haala Youssouf sona haala te min kam mi lelata ko jamma hami miijo hakkude men wonko kaldaten initié ɗum kam no mbami hoolade hoorem noon mbami hooladem kono mata kam wona Youssouf kam fotata haalande ibbu haala mum ko Youssouf goɗɗo ala e less asman he so wona Youssouf cikkuɗa Youssouf jogi kappa fof Youssouf kala ko bonanma omo waɗ ɗon ɗo hande ɗo woni ɗo ko bonantuma fof mo yiɗi ittudema ɗo cuuriɗa ɗo waymo kono muccede wuttini goɗɗo ala so wona kanko jarani sikki sikkinde ni e moƴƴi tawde toon no noddin tan noto ɗen mo toon ha wela kay joni min ɗum ni ko probléme kono ko ɓuuri hande uddude hooram de ha joni ko probléme Ousmane kadi Ousmane ɗo seŋiɗo o sengtaki te joni kam stratégie mo joginomi fof mi waɗi guiɗo ɗo puntannomomi ha joni mi watti waddemo menacé oɗo hulɓinamo oɗo sikkano ni hakkude amen noon mbadi hakkude ɓiɗɗo yummo somi hulɓinimo nimo wawa rekkile kono ko hande ɓuure makko mi nani ɗeɗo balɗe ko galle debbo to no ñalata to no hiirata to no walata
min mboɗo wayrini yiide moye galle he ɗum ɗon noon min kam mi natti andude holno pour wawde wadde tawde noon ne gandumi e peejam fof ko an diranami mi ar kadi mi haalanma ƴeewa hol feere joguiɗa hen ballakam e peeje par ce que min kam mi anda holko woni Tidiane Alassane Guéɗelam kono min ko en tant que yummiraɗo mi ronki tan jabde oɗo ɓiɗɗo mi anda kadi ko calor mum kono ngal ɗo dewgal mi ronki tan wawde jabde ɗum te mboɗo andi kadi wonko waɗi noon par ce que hakkude ɓiɗɗo yummiraɗo en foori aɗa andi ha joni Salija feere wona juɗɗo kono ne wahlete enen hakkude Ousmane e oɗo ɓiɗɗo debbo fodde fof en mbaɗi Salija ala fof ken mbaɗani en ndewi dow en cammi less kono ɗum tiiɗiri en koyeɓe nde wonon sukaɓe haaɓe jiididir noon kono noon kadi Youssouf ko yidde nayimo kono aɗa andi Youssouf ko ɓiɗɗo moƴƴo Ousmane ko ɓiɗɗo moƴƴo ɓiɗɗo mo ganduɗa kala ɗo keɗɗa aɗa andi o añanima kono ko yidde makko toñamo joni noon pour mbasen wadde ganduɗa kene gañamo ngara wodɗo jaaɗen min mbeɗa sikki ɗum wona maire kadi ko junngo waɗi fof junngo no wawi ittude par ce que ndeɗo yidde ɓurti ngara wodɗo jaaɗen mbaɗen hen inde Allah min de ko ɗum jimi on solution kam jimi holmo gandumi ganduɗa on kala komo tuttanma yata ko jaam min wima noon kala komo waɗanma yata ko jaam o serde ɓe sele 27 o e rewa funnague o e rewa hirnague ɓe gonta yindirade ɗum mabɓe taw Youssouf taw ganduɗa Ousmane Youssouf nawi hagguillaji meɗen wallahi min somi nani inde Youssouf tan wona mi ɗuminan taw kanko Ousmane o andarani wonde ko ɗum ɗo mala ko ɗum ɗo min de ko on solution jimi force ala ko wawi Ousmane hay batte a forci a waɗi hunde foof a ronki jehen heddo on tawde en mbaɗi peeji fof en donki mata ko nden ɗon feere tan heddi tan min de nden jimi joni an mo mbiɗa o joni holno mbawten yaade toon mo ni gandi parɗa fof wadde mbaɗi ɗum programme janggo min de parɗa fof min ɗeɗa balɗe koye konso gonmi ligga he kala nde parɗa ar jehen toon janggo kihiɗe inchallah janggo kihiɗe ar jehen toon mi ar jehen merci so Allah jaɓi inchallah moƴƴi joni wadde jehen wonma déposé kadi an ɓanduma ɗum may ko artere qilima ɗo ko aduna tam probléme aji pawdir merci min est ce que aɗa andi an kane ɗo 2003 komin arani kane ɗo tiɗɗo ɓeddirma ganda aduna ko tiɗɗo tan wayi on nden sa wiyaɗa feblin hoorema joni nawa jana atno jana kono noon an aɗa waɗami rende fort jehen tan tellinakam ko musko fof so mbaɗo jima saram tan Seydi Sar mais ko ɗum noon gulani mais gondegal ko ɗum kadi nafata ɗum ko men ko yidde meɗen nde ko gonga tigui kala ko waɗi sawani inchallah en kulliyama neɗɗo yidde mum Allah e hajande mum ala mo wawi dadde hoddiro an ɗo jaltirɗa ay ngule kiin wuli an wallahi ka najar jiiɗam fo sikka neɗɗo mo timmuɗo taw noon e mariam neɗɗo hen sahaji yimɓe mbawi faddemo to nokku goto mbasa yettade on nokku ko ni rek mi hen sahaji wawi changer de style kadi ere moƴƴi hen de hen sahaji wona yummiraɗo hen sahaji wona capato hen sahaji wona boytan on ko non tan ko ni de hande kam mom machallah mi weltimima hande kam a woni debbo a timmi machallah nden de an to ganduɗa ɗan liiri koye accama yiya ay no mbawi furdude mbiyamɓe ni ala ɗo kay te machallah vrai africain accallah tammi mi haalani ɗum an guila tottuma mission Mansour o ha joni to tolniɗa hen ɓooyi Mansour o de mbeɗam hen te Mansour wayno ko minen ɗiɓe nandini koko dognata minen Mansour ko genre ɓeɗon woni deƴƴuɓe ɓe rek taw ɓerɗe mabɓe ko ɓerɗe jeeyowo gawri jiiɗa ndungu toɓa Mansour mi nappimo mi waɗimo hunde fof o ko jimmi andude makko te enen no mbaɗen heñade ni mbeɗa wawi oppude mo da mi yimo ɓurɗomo wadde efficace ɗum kay jonde ala wallahi oɗon so welama fat o lijirta ɗum e 24 heures yan ko padda guila nde mbiɗa jooɗi annene jonde ma mbiɗa fanma annen jeeya
non sa arantita yin mi halnano sabu a wini kam Mansour rek mi rewe Mansour mais sinon so wonani ɗum no kadi mimi lelino hakkillam wonon ko exam wonno ok je comprends arandi ɗum ɗon tan mbeɗa wawno yaade mo sikko wonko wadde venger o salo wallude ɓe kono kalko mbimami ko donkuɗa neɗɗo ko ronki tant que wona affaire jinne sa yettima hedde mo ligirat ɗum ni ɗum koy ko patte e kam remɗo kakao koye koyngal mo jaɓɓum kanko jangguinimi ɗum ɗon wadde on de mi suusama on ɓuri kam wadde garaw laabi temdere o mi soynahi ɗum on foti ko wuleede oɗon hano mbaɗa ni fof bandi international te fof adda kala kilifa e aduna mo andi an kam jara ni ko mbiɗanamɗo ma par ce que an yimɓe ɓe fof an andi ɗumen kono noon probléme o kam yiɗi haalis noon haalis kam la ilaha illallah sa fawi ɗo debbo o wayno comme no ajjana ni pawaɗo haalis o yaha tellement mo yiɗi haalis mbuuɗi o yiɗi kanko jaari comme weɓatade kono noon malgré amo jiimi yiɗi haalis de kono so jiimi jiguen makko yakar ko yiɗi haalis ko foof hamo jigui jurum mo wiya yurmade neɗɗo haalan ɗum ko woni jikku mum rek wona amo wawi yurmade te holno gardamen mo ɓe jigui kadi en yakar inchallah rabbi o walla den ɗum kay ala joni jihen mbaɗen tan sens so walli men ƴetten so tawi no wi ko haalis miƴo so tawi mbiɗa wawi dañde tottam so tawi mi wawa yaw ey haalis fof ɗum ɗa o walla den holno gardamen mo hara mbimam holno gardamen mo o yejjirat haalis o ana yejjiriyam ko yon jarde ɗo kam mbima ko ala accu won ɗo joni noddemo walla jahat toon fan mi ƴeewa so numéro mo hene yaha kay fat mi waɗa ɗo numéro mo mi noddamo ok kanko noon heewi sohlaji noon wawi yiide appel am sah o sikko goɗɗum o wasa ƴeftude amo yiɗi bone ma halla est ce que wona ɗum mbaɗi boîte vocal joni an mbatten jen galle mabɓe ok jeeha guleji ti allah soni borom kam a wulataki ha ɓuura ni no ala an kay to wonɗa ɗo ko ɗum ɗo hodiro allah daɗotako neɗɗo yiɗde mum allah e hajande mum ala mo wawi dadde hodiro bandiraɓe yeɓoɓe Pindi Média on calminama en garti e oɗo ñalawma hannde wadde no goɗen wadde kala saaha woni chronique men e oɗo ñalawma hannde wi on ko komi candidat wona min kono ko Sénégal najo kala guila nde maw leydi ndi Macky Sall habri wonde wonta candidat moni foof ko candidat wona ida kono kay ko candidat to banggue profil et programme Sénégal naaɓe o saaha mo jaraten ko capanɗe 5 candidat moni foof ko candidat holi poɗɗo wonde candidat goto foof ne foti namdade beele candidat ko ida walla candidat koto banggue programme fodde e neɗɗo o Sénégal e gulali kono kadi Sénégal e luukali démocratie nam kono yo yaare jaam saabu nde tawno leydi ndi wona leydi ida saabu moni foof ne wiye ko candidat wona wutte candidat wona wudere kono kadi wona kala candidat ko profil candidat ko programme ko mbawka kono kadi koye fannuji cohlade ɗi kala nam koye leydi démocratie gonɗen nam koye leydi ndi ganduɗa moni foof no jogui ko wiyete ko hattan kam e mbawka wawde wiide ko candidat kono noon yataw Sénégal jogorani yande e dooruman ko ganduɗa ndu nana asa tawi jogori hen yande ko Sénégal naaɓe ɗo mbiyata wonde sinno min gandino Allah yo woto en nimsan on candidat sumgoji 2024 candidat mo moni foof hande waɗi e toni muɗum pindo subaka kala wiye ko candidat heewi kono kadi candidat ji keewi noppi kewti tawi ko inde candidat ji ɗo programme yiyaka nanaka moni foof ko wutti ɓorni huccite e télévision wiye komi candidat
candidat ji dentoɗe dokke min candidat momin cohli ɗo Sénégal farnorto daña ɗo yabɓi daña ɗo yeehi e kala e saaha chronique men komi candidat no mbirɗen ni ko inde on chronique e oɗo ñalawma hannde aadi men e chronique o ko sahaji goɗɗi so Allah jaaɓi eɗen ponno ni bismade joni joni o e yewtere meɗen oɗo plateau chronique musidɗo men Moussa Anne jeune activiste mo ganduɗa ina fonno wonde koɗo men kono noon ene ko narten ko o habri en wondene o heɓaki sababude woɗɗude to woni e oɗo saaha ina gasa ɗo yontere fande so Allahu lamɗo jaaɓi mawo ar e plateau e on tumo o wawa yewtidde bandiraɓe ko jogani dendagal ɓen ɓe ganduɗa ko ñoolaɓe ɓen woytotoɓe leyɗele kono kadi ɓen woytotoɓe ko yewte banggue golle ɓen woytotoɓe e fannuji kala ɗi kalɗen ɗo henne ha tengti e hol janggo Sénégal e ɓesgoli mum kanko eɗen gandi ko jeune activiste baɗɗo fayida mo keptinɗen saabi nodduɗemo ɗo e plateau kono noon ina gasa ma en manam mo tawri en ɗo e sahaji goɗɗi so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon yafuya ñagama on ɗaɓɓama yafuya onon yeeɓiyankoɓe kala emin mbi on tan aadi moon e makko so Allahu lamɗo jaaɓi kame chronique ko sahaji goɗɗi so Allahu lamɗo jaaɓi on jarama e kettugol bismillah Diagne. Ça va? Ça va. Aɗa seydi? Mawɗo. Ono nguleki? Alhamdulillah. Wari nande o? Mbiɗa selli. Mbiɗen kam sa yi kam ɗo hannde ma sikku maaro ko mbaddunɗen to ɗum addi kam ɗo hannde te mi haalama wona ɗum addi kam ko addi kam ɗo ko sohla baɗɗo importance beren tan sa laaɓi hen riidar wawi liggi ɗum e seconde pour an min histoire addani kam sa heɗɗoɗo e hakkille rek ma andu ko jimmi haalti oɗo ko sehilam ko heɓimo ko ne wawi heɓde mi wawi heɓde goɗɗo ko hoddiro Allah rek heɓimo hoddiro Allah gandanɗa weɗani sa wadde expliqué to on ɗo ko coyiɗo homono woɗɗa sah waɗi jahli minen saabu kanko min soh adino bonnude inde mo min jooɗi ɗo e noon mais ala fin ne gandumi ko wondi ko wona kanko fawi hoore mo hol pawɗo mo ɗum mo anda ɗum waɗi gummimi duttiɓe caggal noon mbimira walla mo joni ɗo hani kam de mbiyon mbi jigui sehilam goto exam wonno malgré nomin mbaduno ni foof kono hamo jigui jurum se jeehi hedde mo waɗimo expliqué ma wood no walliri en ɗum noon mbimmi araga en mi ƴeew haaldude ma jaari nani haalma bon malgré no cikkilnomi ni fof finalement yaran noon quoi holko jiɗɗon wallede exact mi jiiɗi wallede ko waɗimo ko mi jiiɗi andude ko holon o juuɗo holon woni hen jaari ko ɗum to si mawɗo gatanɗa kam somi faami par ce que nder haala ma mi faami mbiɗa ko reedu o anda baɗɗomo reedu certes mi ƴeewani mi wona pio ceere mi wona mbaɗo liste card mais mbiɗa jogui domaine spécial mo mbaɗen wonde détective privé ko kalis namde nocci haalis ha hande a paani haalis accata haalis ko ɗum woni liggeyam e min hande dartitama komi bane debbo même chose e kanko hande so bane debbo wayi noon aɗa jigui an aɗa andi jigui ɓerde e wonde moyne mballuɗa ɗum a wallat ɗum comme kanko hande dardirmo yitere mo jiɗɗa yumma e baaba ko ɗum garduma mais gardumama ko sibi Allah ina laaɗa mum mi ardanima haydara gardum tan ko sibi Allah ina laaɗa mum ok mi faami mi faami so wonino banam debbo ma wonno waye en ko kadi debbo wonko Allah waɗi muɗum debbo hoynataki wallahi mami ƴewno mbatten bisimilla moon mi ata ok ƴetta ordinateur am mi ata ya ok la problème Mariam ayi kala ko wallanima taw wela ayi mbiroɗo jaari ka o ɓuuri kam wawde wadde ka o waccande politicien ji ɗi médecin ji footballeur ji hay goto ala mo oppi kala to jiiɗam ko lomdu mbiyama ala foof to mbimami kala to coyniɗa hamon toon hay lorama e bamon toon
mi ala dole mais est ce que ma woni gratuite non non walle ha tan wiima tan ko bani ho debbo ay so wonano gratuite ay to jodi do hada mo umaru wiyatma jobe kam xaalis wala so mbaawa ngumo do mo wadi ñak kersa kono so boyi mo berne kadi laabe dara la woni hen ara holin ko exam wonnode njaafuɗon de na hakkala banam debbo inde mariama Katar Janka c'est je connais des Janka Wurosogi Ahmadou Naro aussi apparemment c'est la famille Mariama alors ya halande mi holde kultura galle mon so tawi ɓe kultura quoi so tawi mon la ko yoma gogoma mama mbeɗa jogui frère uji minum koye nenam mi ala frère min jogui ɗon koddiɗo goto mais il est comme mon frère koddiɗo gorko il est comme ton frère aɗa yennimo si no wiyete Masoul yummano wiyete Bint pour l'instant mbiɗa jogui hen jikki par ce que waɗi foof Allah yiɗa toon noon ha tengti e debbo on fragilité mo Allah waɗe muɗum debbo won nafoore nde Allah waɗe muɗum so tawi en mbi debbo tan en mbi aduna so tawi noon neɗɗo toñi debbo wonde ko anda debbo mbiɗa jogui hen jikki sibu toñel ngue ɓe keɓata sagoji mabɓe ɗumin jiɗi certes wonko ɓe bonni de kono ɓe keɓata bogu bogu inchallah mami dara hen darde jaaɓi kala ko mbawmi mami waɗa hen sibu yurmede joguimi o jaari mbeɗa sikki pour la première fois jimbaɗɗa ko moƴƴi ko ɓuuri jinnumi ma ebi sa yi aɗa yaha donkuɗa andu paɗa a ruttat ko gominɗa très bien ko ɗum ɗon mami noddu on téléphone an mbeɗa jogui numéro ma ñalda kam numéro makko ma woto ko namdi momi ni taw an carani ko mbaɗi namdo ma quoi ok souvent rewɓe wonko cuuɗodirti malgré ceelagal subhana mon ɗo mais sahaji ñammane wasa hoolade nanoma wallah annama koolɗa fof heewi mbeɗa sikki so yimɓe ɗeeɓi haalde tan ndeɓon famde inchallah may noddodir so aldi ok ala probléme basaflude e batte mariama ala ko moƴƴi inchallah jaram maalni on fof inchallah so Allah jaɓi merci beaucoup Allah jarama merci ok mi jeehi merci beaucoup jafoɗon dusgode non ala probléme waɗat ɗum joni attaque ala probléme inchallah Anjik dawo ma. Ara. Bayde en jinni den ko. Ada andi dum tan ara dum tan warnam. Andi kam gam dima ko adram. Sen karan wonde ma wod ko mbadden mala guddu. Warra. Inde mo wala yodo. Parce que kanko kam kalko wi ma sona Allah woni.
oɗo neɗɗo jam enen joni ƴeewan en puntamo tan no jaltirɗen ko foten jaltiran makko en puntamo tan tan no wawi Assalamu alaikum. salam Alors, on est là. Ça va, madame? Ça va, salut. Comment tu vas? Tu es là? Ça va bien? ça va alhamdulillah J'aime bien. waaw ɗum kay Alors, là, Younima? Yusuf min ma en cikkodirani jongol Ah bon? min cikkodirani ɗum Ko jam? Yusuf min ma en cikkodirani jongol en meeɗa sikkodirde jongol sa yi min noddima ɗo hande min noddirma ko min komi gasnoɗo ko ma ha paari mbo huɓɓi ɓooyi mi meeɗano lelade jamma ha miijimi an hande aɗa arta e gurdam par ce que min pour an c'est dépassé an hoorema aɗa andi ko vak dabbo musɗo dewnoɗo e gurdama ɓenni gasi yiyani fof ko tagui joni aɗa noddirem aɗa waɗami perturbé aɗa tampina tawɗa ham koye dewgalam tawɗa ham koye besgam tawɗa ham koye sukaɓam mboɗo waɗi stable mi nodduma ko fi sabilillahi goppa ham continue e gurdama goppa min continue e gurdama par ce que mi yani fof waɗen liye Mais Sali, minema wona hande. Sali belli gonga mayata. An kon ka jedduɗo ko mbimami ko. an wat gilɗi gonɗe hakkude men Minema ko ha baɗa ha aduna gasa. min mboɗo wawi yidde maɗa salam jam jam o mboɗo wawi yidde non jam jam koko waddimi aduna ko foti haalnami haala jam jam ala ko diwi haala mais jam jam isubu Ko woni? seeɗa tan keɗenen Ok. mbiɗa sikki hay sinno ko balɗe ɗiɗi en ganodirima Gonga. kadi koko yornoto ko woni ɗon Ko gonga. kadi aduna jeyata ɗo ala ko jari hen hay hunde aduna hande alani hen hanki ɓenni janggo anda ko addata aduna ko keñeli quoi yiddema e sala heɗo ɗon yiddema e sala ko hunde wonnode kono ɓenni No ɓennani. ettumi haalanma tan ɓenniri kay ɗo wonɗo hande ko desaɗo an holno jiɗirta debbo desa mbatana ka julɗo Yusuf mbatana ka julɗo ko woni hakkude mon ko ɗum wonan hakkude mon tan wuujo heefa jampe sabunde wawa ittude kono banggue kay yidde on mbawa yiɗodirde gati kanko ko desaɗo Écoute, min cikka noon ko min jingantani. Koko mbimam ko gilli gonga mayata o ko mine makko. Anani? Ɗuma ko cukago wonno kulmi dogmi. Mi ha joni min jiɗini koko min wuldan wawi ko yiddema tijanata sa ayo o anda jaam kadi o andata jaam min saɗa yinnomi yidma watta ham golle gonɗe mbaɗɗa ham ɗe min cuka kam cikkannumi ko an woni gorko moƴƴo o kono guila ñande mbaɗɗa ham bonnande mbaɗɗa ham nde debbo a wawa wadde ɗum violé gurdam muɗum mbiyani yinma guila ñande mbaɗɗa ham violé gancumi gorko fof ka gancinnoɗemi ɗum jooɗima duuɓi mi yiɗani gorko koma Allah faabi kam ñande hen gancumami gasmami guppumami temi wonta yitte habata komi goppuɗoma oppam fi sabilillahi kala noon emin gandi jukkuma so tawi won ko jiɗɗa kala min tottuma jaaha goppa ham Sali ala haydara ko jiɗi. Min ko an tan jiɗi. min mo jiɗɗa onon heɓata ɗum a jinnoɗomi o risque kam koye lawol Allah sunna Mouhammad nani kam nder galle muɗum min mbaɗi fonde foyer sa yiɗinomi anne ko noon mbatta jiɗɗo debbo watta ɗum violé Cikkuɗa. ko ɗum woni ko woodi Ok. min de cikkumi hay sinno ko seeɗa onon jooɗiɓe ɓe fof mon guittanan gueɗal par ce que min mi jooɗaki ɗo jingande Sali mi jooɗaki ɗo jingande ma an Yusuf min joƴƴini kam ɗo ko ganduɗa kalden pamodiren goto e mon fof tellina tension muɗum goto e mon fof tellina tension muɗum gandon aduna o ko mere ƴeewen no kalduɗen pamodirten ko ɓenni ko gaccen ɗum ɓenna ƴeewen ko ari ko holno ka ɗum onon hande kala ko wawno wonde hakkude moɗon holko lombi hakkude mon ko tiiɗi gati fittaduɗen hakkude moɗon ɓayde noon fittaduɗen hakkude moɗon onon kala ko ɗon kaala ko gartiren tension ngaji mon gandon jejji toon kadi ko ɓenni ko mbimami ko ɗon fittata kanko ɓoggol nane e dande makko min ñaguirma ko fi saabu Allah ene laaɗo muɗum Yusuf gacca ɗum ɗo ɓenna maaya min ñaguirma ko Allah ene laaɗo accu ɗum ɗo ɓenna min de ko ɗum woni hen ñagoy o ɗaccata Tidiane Sarr o mboɗo andimo En tout cas, kadi ayno wano ko noon o wayi o pitta fi sabilillahi nulaɗo muɗum eɗen gandi
wadimo ɗo ko haalis nani ɗo ko 10 millions woni ɗo ko haalis woni ɗo haalis labɗo biɗo ceer danejo tal 10 millions woni ɗo mbaɗannuma kalis tan jiɗɗa yiɗa goɗɗum ƴetta jaaha goppa basa bonnude foyer nani ɗum woni ko cohluɗa an yiɗa an kalis tan jiɗɗa yettu jaaha goppa kam ɗum jiɗɗa ala hakkude men wonta hakkude men. Ok, ça marche. Kono ko 10 millions mbaɗɗa ɗo pour yo wop inchallah mo wop wona ko ɗum jiɗɗa so ɗum dañama de jaam dañi a jarama efisa noon numéro am portable ma komi ñaagi ɗum mi yiɗa yitude appel ma mi yiɗa yitude hay hunde oto bonnu foyer ma oto bonnu ɓurra ma joni waɗa supprimer numéro ma wona ko ɗum jiɗɗoɗa sa waɗi ɗum wallahi ma waɗa ɓurni aduna ne rapide de hay aduna wona ndaari hen ala bas ɓokku yon an ala ko mbawɗa accide sali so wona ganduɗa tottuma kalis yen ma kanko hokkimi kalis kanko tottimi 10 millions yo woppu mbo ko caggal nde ñaagaɗani caliɗa Allah jarama on jarama a jarama ok o ɗum woni min ɗon o sandra ha may o fils sabil o anda Allah joni nde ɗo woni ɗo o accanen somo welama accanen somo metta accan par ce que ko kalduɗen makko ɗo fof ne waɗi finde ala hen ko wawi ruttade enen gay kala noon certude makko dañi no certude yo yaha o yaada e bone makko min de Allah ne seedi ɗum ɗo o pani ene jarinimi ni 40 millions min kadi o pam tan o yaw yaade kalis o haadi hen kalis tan yiɗi KP hokkanno on série mon hoddiro KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko 900 mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma